نعم نعم ولدين هوند نعم ولكوني سباب نعم يتساءلون نعم كأبنام ندير نعم عن النبأ خبر نعم العظيم موت نعم يسأل بعض قريش بعضا يغير قريش ينكو بين نام دو يغا نعم عن النبأ العظيم خبر موت نعم ولأن خبر وأن خبر قدرنا نعم ابنام دو الذين دين هون هم كم فيه هم مختلفون يبدون ندير فالمؤمنون يثبتونه والكافرون ينكرونه julɓeɓe ene tabitini mbina woodi hefre ɓe mbiya wona gonga darga ala Allah gufto kan so ya'lamuna maɓe gandu so tawi jippima e maɓɓe kamɓe yedduɓeɓe marifti kadi kalla ko noon so ya'lamuna maɓe gandu aha kalla kadi gufto so ya'lamuna maɓe gandu allawi alam naj'alil arda mbele min baɗano leydi ndi mihadan ko daɗɗa teeri wal jibala kaaƴe ɗe mbele min baɗano ɗe awtadan keɗe pengɗe wa khalaqnakum min tagi on azwajan ko on façon-ŋaji ɗiɗi debbo e gorko wa ja'alna min baɗi nawmakum ɗoygol mon ngol subatan ko foftere wonande ɓalli mon wa ja'alna al-layla min baɗi jamma o libasan ko ɓornateeri wonande on so tawi ɓawli hay sa heddi mo ɓandumiro he goto andata Allah wi waɗi noon wa ja'alna an-nahara min baɗi ñalawma o ma'ashan ko oɗon ngu ko wurirde wayna ko waktu wurirde ko oɗon gurda tan wa banayna min mamti fawqakum dow moɗon sab'an asamanuji jeeɗiɗi shidada ɗi ganduɗa ko tiiɗi ɗi ganduɗa cembuɗi ñeññaɗi la yu'tharu fiha mururu zaman aduna o e ɓoyde addanta masalan asaman rappude jiida e terrasse so duuɓi mum so tawita mum ɓenni tan sa uppani takkal joni mayde ngel ɗuma asaman noon gila waɗi ha joni masalan dan mum gasaɗi Allah wi ko noon wa banaynamoni min ɓamti fawqakum dow moɗon sab'an asamanuji jeeɗiɗi ɗi ganduɗa shidadan tiiɗ ɗi ganduɗa wa ja'alna min baɗi sirajan lampa muniran nurɗuka woni nange wa hajan ka ene huɓɓa Allah wi wa anzalna min jippini minal mu'sirati fewde ummarade kamaɗe enen mbita duuɗe anani dey ummarade kamaɗe allatino ɗen hana laha an tumɓira ena yantaniɗe tobde kal mu'siril jariyati alladi danat min al hayd wayna masalan debbo on ganduɗa darɗo fiilade no wayatani tuuɗe ni ko noon mbayata ma an ndiyam zajjajan ɗam ene waajo Allah wi li nukhrija bihi nga hamin jaltinira sabu ndiyam ɗam habban gab wana batan e masalan anani dey ko wayno ñaaɗi ko jannatin e gese alfafan ɗe ganduɗa ko takkotir gese ɗe ganduɗa ene takkodir bisimil inna yawmal fasl ay ñalawma ceerudal hakkude tagore kana laatima miiqa tan woni fodore yoɓede jam woni fodore yoɓede bone yawma yunfakhu fi suri ñalawma mo alladu ndu wutta ba tettuna ngaron oɗon gumme goble mon afwajan oɗon goni dente dente muɗen soji muɗen tettuna ngaron gummoɗon e goble mon afwajan oɗon ngari ko ɗum dente dente o wiya an Mu'az ibn Jabal Abrahama gorko wiyete noon oy qultu ya rasulallahi mbimi ehey ma nelaɗo Allah ara'ayta habram qawlallahi ta'ala konngol Allah ɗo wino yawma yunfakhu fi suri fa tettuna afwajan ngol konngol ko firat qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah wi ya Mu'az laqad sa'alta an amrin 'azimin anamdima al-hali mawdo de summa arsala aynayhi bakiyan tan gita makko jori tan jori god summa qala ya yuhshar o wi dantal ngal aduna o ene rendine asarata asnafin o wi e yuhsaru asaratu asnafin min ummati leñolam ngol ene watte ene ummitine yawmal qiyamati façon-ŋaji sappo astatan ceer قد ميزهم الله تعالى الله إن فالتيب
min jama'atil muslimina edenti julɓeɓe wa baddala suwarahum Allah ene wostiti mbadiji maɓɓe wa ba'duhum ala surati al-irdati wone maɓɓe kamɓe leñolam ngol so ɓe gummitinama ɓe gummitinte koye mbadi baɗi wa ba'duhum ala surati al-khanazir wone maɓɓe kadi ummitine e mbadi masalan bamɗi girji wa ba'duhum munkisuna arjulahum wone maɓɓe kadi koyɗe mumen ko beñaɗe fawqa anani koyɗe ɗe mbatta dow wa wujuhuhum jeese maɓɓe ɗe mbaɗa less ceerno wi wa wujuhuhum yushabuna alayha eɓe dasire jeese maɓɓe wa ba'duhum umyun wone maɓɓe kadi ko wumɓe mutaraddiduna ene ndengina ganda to pay wa ba'duhum ñande hen yoga maɓɓe ni summun bukmun umyun wone maɓɓe ko faaɗuɓe mumɗuɓe wumɓe fa hum la yaqiluna ngala haqqillaji no jarata wa ba'duhum yamdaghuna alsinatahum wone maɓɓe kadi ɓe ganda ene ƴakka ɗemɗe mumen fahya ɗemɗe ɗe mudallatun ala sudurihim ɗemɗe ɗe eɗen jurtina e becce maɓɓe yasilul qayha min afwahihim ene waño bordi e kunuɗe maɓɓe lu'aban e tuute yantadiruhum ene nefaɓe ahlul jam'i anani de yimɓe dental wa ba'duhum yoga maɓɓe muqadda'atun aydihim ene taƴa juuɗe mumen wa arjulihim e koyɗe mumen ene taƴa wa ba'duhum muslabuna ala juzu'in minan nar wone maɓɓe kadi ko fetaɓe e pooɓe jeyli wa ba'duhum asaddu natnan min al-jiyaf wone maɓɓe kadi masalan kañumen ɓuri lubde e jiiba wa ba'duhum yalbasuna jalabiba sabighatan e wone maɓɓe ne ɓorni dolkaji ɗi ganda ko jurtiɗi min al-qadirani godron lasiqatan bi juludihim godron o ene takki e guri maɓɓe fa amma alladhina ala surati al-irdati so tawi ko aroɓe ne mbaɗi baaɗi girji ɓen ɗo baadi baaɗi ɓe fal qaftatu minan nas ko yimɓe rendinannoɓe yimɓe yawoɓe ne caskina hakkude yimɓe wa amma alladhina ala surati al-khanazir so tawi ko ɓe ganda ko mbaadi bamɗi tuge ɓe fa ahlu suhti ko yimɓe yenotonoɓe ene kaala penaɗe wal harami ñamannoɓe ko harmi wal munakkis ana wal muksi wayno hewɓe ne ndendina yimɓe yahoɓe masa en ndendiniɓe laamuji wa ammal munakkisuna ru'usahum wa wujuhahum o wi so tawi ko ɓe koyɗe mumen benca nawa dow koyeɗe paati leydi wa aklatu riba ko ñamannoɓe riba wa ammal umyu fahum man yajuruna fil hukmi so tawi ko wumɓe ɓe ko ɓe ganduɗa so tawi ene ñaawa oñotoro wa amma summul bukmu so tawi ko muumo paho gumɗo o fa hum alladhina yu'jibuna bi amwalihim ko mo ganduɗa so tawi gollanino Allah ne kawto wa amma alladhina yamdaghuna alsinatahum so tawi ko ƴakkatɗoɓe ɗemɗe mumen fal ulama ko anduɓe wal qassasu e qissotoɓe allazina no ɓen yukhalafu qawluhum fi'lahum ɓe ganduɗa qawluhum fi'lahum konguɗi ɗi kalata ɗi e golle ɗe gollata ɗe ene woɗɗodiri ko ɓeɗo woni ƴakkoɓe ɗemɗe mumen yawmal qiyamati anduɓe kalde wa ammal muqadda'atu aydihim wa arjulihim so tawi ko taƴaɓe koyɗe mumen e juuɗe mumen ɓe falladina yu'zuna al-jirana ko lorloɓe hoddiɓe mumen wa ammal muslabuna ala juzu'in minan nar so tawi ko fetaɓe e pooɓe jeyli ɓe fassu'atu binnasi ila sulɗani ko yahoɓe ene ndendina laamu e yimɓe ene kaala kaari waɗini kaari nan ɗo mofti forot Moussa Saydou nana waɗi forot nder suudu kaari ene kaalana duwoñeɓe ɓeɗo yawmal qiyamati ɓe perete koye pooɓe jeyli cakka jogoɓe toon tawde koɓe haatideji wa amma alladhina hum asaddu natnan min al-jiyafi so tawi ko ɓe ganduɗa kañumen ɓuuri sattude luuɓol ngol e jiiba falladhina yatamatta'una bishahwati ko yahoɓe ne dohmito e tuyoji aduna wa yamna'una haqqa Allahi min amwalihim ene kada haqqe Allah e jawɗele mumen wa amma alladhina yalbasuna al-jalabib so tawi ko ɓornotoɓe dolakkaji jeyli ɓe fa ahlul kibari ko yimɓe ɓe ganduɗa ko mawnikiniɓe wal fakhri wasatoɓe wal khuyala'i e ñaaƴoɓe ko ɓeɗo ngoni ɓe yo Allah dandene kamɓe fof woni yawma yunfakhu fi suri ñalawma mo Allah du ndu wutta Allah wi fa ta'tuna ngaron ummoɗon e goble mon ngaron to mawqifu afwajan oɗon ngoni dente lutondir Allah wi wo futi hatis sama'u e jangin mabɓe walla wo futti hatis sama'u uddite damude ɗe fof fa kanat laato anani damude asaman uddite fa kanat laato abwaban ko damude asaman o wona damude wa sujjiratil jibalu kaaje ɗe
yitte e palasuji mumen fa kanat lelato saraban ede mbayno merere inna jahannama ay jahannama kanat latima mirsadan ko tomborde liɗɗarina wonande hefere ma aba ɓe jawtata garas mabɓe ko jahannama ta ma aban ko ruttorde aywa masalan ɓe naata ɗum laabithina fiha keɓe ñiiɓoɓe toon to nder jahannama ahɗaban dumunnaji ɗi ngalaɗo kaay la yazuquna fiha ɓe meeɗata to jahannama to bardan ko wiyete ɓuɓogol ɓe ɗanata ko ɓe meeɗata wala sharaban ɓe jarata ko ene wela illa so wona noon eɓe jara toon de hamiman ndiyam ngulɗam jaw ko gassaqan e bordi yaltore ƴiƴe me e pulki ɗi ganduɗa ko hefereɓe naɓɓe jeygol ƴiƴam e bordi jaltori toon ya toon toon ɓe jarnete ko ndi ɗon fa innahum yazuqunahu ɗum ɗon woni koɓe meeɗata Allah wi ɓe joɓama e ɗum ɗo de jaza an jobdi wifagan kawrude e golle mabɓe wona ko ɓe golluno koko boni ɓe joɓama jobdi kawrude e golle mabɓe li amalin fala zanba a'zamu min al kufri ala bakkar ɓurɗo mawnude wonde kefere kay wala azaba a'zamu min an-nar ala lette kay ɓurɗe mawnude nadde jeygo innahum sabbu ɓeeɗo kanu ɓe laatino la yarjuna ɓe kulano hisaban hasbore wa kazzabu ɓe pennino bi ayatina e qur'ana amen kizzaban e pennugo wa kulla shay'in kala hunde yo hunde to bange golle Allah wi ahsaynahu min tongi ɗum kitaban to lawhul mahfuz min mbaɗi ɗum toon ene hen noon koɓe penni qur'ana ko nan toon waɗa Allah wi fazuqu ñande yawmal qiyamati Allah wi ɓe meeɗe jobdi mon falan nazidakum min jogorani ɓeydande on illa azaban so wona lepte hono majje walla dow majje goɗɗum ala inna lil muttaqina ene wodani hulɓe Allah ñande hen ɓen kam ene waɗa mafadan ko wiyete daɗirde nokku daɗirde hono aljanna hada igo ko sardingaji wa a'naban e reseji wa kawaiban e rewɓe wadɓe ƴolɓe enen mbiyata ƴololin ataraban ɓe ganduɗa ko giƴiraɓe wa ka'asan e kasuji dihaqan ɗi ganduɗa ko kebbina ɗi sangar se ɓe naati toon la yasma'una fiha se ɓe jari toon sangara ɓe nanata toon lagwan mere haala so tawi no sangara aduna sa yari a ñaykinat toon ñaykinde ala wala kizzaban penale ngala jaza'an ɗum ɗo woni jobdi min rabbika ummarade joome jeey ɗum ɗo ko aɗa an dokkal hisaban ngal ene yara so neɗɗo naati aljanna heeɓi ɗum ɗo kay yoni dokkal kay ko ɗo haɗat rabbis samawati o wi jeyɗo asaman anani woni jaza'an min rabbika o min rabbika o addanimo wiide rabbis samawati jaza'an min rabbika rabbis samawati ummarade Allah joome o mo ganduɗa rabbis samawati jeyɗo asaman wal ardini jey leydi wa ma baynahuma e ko woni hakkude asaman e leydi on noon arrahmani on wiyete hinirante woni Allah sa yiɗi mbiya noon sa yiɗi mbiya kadi rabbus samawati jey asaman wal ardi jey leydi wa ma baynahuma e ko woni hakkude asaman e leydi jey ɗum arrahmanu ko Allah wona istinaf la yamlikuna kamɓe tagore nde ɓe jogaki minhu e Allah kiɗaban ewnango la yagdiru ahadun an yukhadibahu khawfan minhu ñande hen hay goto wawa haaldude Allah saabu hulte ɗum yawma yaqumu ruhu ñalawmamo oɗo malayika jibrilu won wiɓe ko konuji Allah goɗɗi eywa o dari wal malaikatu e malayikaji eywa saffan ene mbaɗi sappeji wal malaikatu saffan waga anani la yatakallamuna kamɓe tagore nde ɓe kalata illa man azina so wona mo ganda ene yamiri lahu wonan ɗum arrahmanu Allah yo haala wa qala so haali haala sawaban konngol pewgol wona so wonama Allah wi yo tefata zalika al yawmu on ma ñalawma alhaqqu woni tabidɗo woni yawmal qiyamah faman sha'a ittakhadha on mo haaji jogitade ila rabbihi fewde joomum ma aba ruttorde aywa masalan fewde Allah ene ɗofto ɗum beele eneni de aywa ene hisa e lefte yo rutto faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma aban aywa fariyarji yo rutto famide
inna minen anzarnakum min jertini onon makkanaɓe azabal lefte gariban ɗe ganduɗa ko ɓallide yawmal qiyamati nde wonnowo kullu atin garibum kala ko arata koko malli yawma yansurul mar'u ñalawma mo neɗɗo yi kala neɗɗanke ñalawma mo yi ma qaddamata yadahu ko ardinno ɗum juuɗe mum to bange moƴƴere e waradde wa yaqulul kafiru kefeeru wiye ñande hen ya ha laytani hananino mi kuntu turaɓe mi wontino leydi mi fofta kefeero si yi bone ñande hen de o yi mumante won kon mbiyama yo joftodiri Allah wi mumante won gonte leydi kanko wiya ha nino min mi wonti leydi kono noon c'est trop tard bone waɗi suratu wannazi'ati simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun 46 ayatan wa capanɗe 4 aya wone nder may bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah wannazi'ati Allah wi mi wondiri malaikaji poɗoji ruhuji hefereɓe garqan e satten wannashidati Allah wi mi wondiri malaikaji coftuɗi so ene nawa masalan fittaandu julɗo nastan e coftugol wassabihati mi wondiri malaikaji lumbotoɗi hakkunde asaman e leydi e yamirore Allah sabhan e lumbogol fassabiqati mi wondiri malaikaji baddoji dandu e nawde ruhu julɗo fewde aljanna sab'an e daddugol dandu fal mudabbirati mi wondiri malaikaji ɗi ganduɗa aywa ko pewjoji alhaali aduna ene jippo e yamirore Allah aywa amran e fi woni jawabul qasami o ka tuba asunna mi wondi ɗeɗo gonoje fof onon makkanaɓe ma on ummitino pamon yawma tarjufu rajifatu ñalawma mo gormi gormo toon ñalawma mo alladu ndu wutta ñande hen kala ko wurno maaya tata ba'uha ene rewa e mayru arradifatu mahmin toon woni ɗimmiru ndu hakkunde majje ko duuɓi 40 ñande hen kala ko mayno wurtata Allah wi qulubun ɗerɗe yawma idin on ñalawma sa yi ñande hen qulubun ɗerɗe wajifatun ko kulɗe de abasaruha gite mumen khashi'atun ko ñorgili yaquluna kamɓe jomiraɓe ɓerɗe kuloje ɗe wona hefereɓe yeddunoɓe ummital ɓe gonay wiide a inna la marduduna beele ma en dutte fil hafirati e holko caggal nde mayɗen ma en gurtu aida kunna wada biiɗe a hakay mo on gurtu ɓe mbiya aida kunna izaman beele so min gonti ƴiye dappuɗe nakhiratan ɗe ganduɗa ko guɗɗe e min gonta yimɓe ɓe mbiya ha gonton yimɓe ɗaluɓe jaabo tilka so tawi min duttima e gurdam idan so ngol konngol selli karratun ɗum kanko duttogol khasiratun pertugol wona gonga qala ta'ala Allah wi onon ɗay fa innama hiya gurtugol ngol wonani so wona fa innama hiya zajratun ɗum ko wuttago wahidatun wotata so wuttama tan onon fof gurtat haydara ala hen fa ida hum deke yo jiya dendagal tagore ɗe pop bis sahirati jiya eɓe dow leydi he eɓe gurti caggal nde ɓe gonno nder Allah wi hal ataka ari e ma ya Muhammad hadisu Musa إذ ناداه ربه ثم رجعن مكون رجيم بالوادي تشانغول المقدس تشينغول غول دون تشانغول ويتو دوا غول ويتو اذهب الذي ما ان موسى يا الى فرعون فيودنغال غورال انه فرعون طغى وبوي امرتي وبوي امرتي انه طغى وقل ويمو يو نوتار تشانا بلاك ودو نودوما ila anta zakka ha laaɓa mboɗo nodduma beele aɗa laaɓa woni fa qula hallaka wi mboɗo nodduma an fir'auna mboɗo nodduma ila anta zakka ha laaɓa bi ma'ana hatta laaɓa ha laaɓa famire beele laaɓa e keferu beele ceenna deweteɗo e gonga ala so wona Allah wa ahdiyaka mboɗo nodduma mboɗo fewnuma ila rabbika
fewde e joome ha ganda ɗum mboɗo tindinma fewde Allah e holludema dalillaji fa takhsha beele aɗa huula Allah fa arahu Allah wi Musa hollimo al ayata ka hawnide al kubra mawde kawnide jeenayi ɗe fof holɗum Allah Musa hollimo sawru ɗum ɓuri mawnude e kawniɗe ɗe fof fa kazzaba fir'auna fenni Musa wa asa woofi Allah summa adbara kanko fir'auna runkiti galimana yas'a omo yaha e leydi ndi omo bonna fa hasara fa orendini wileɓe makko fa naada o yeyni fa qala o wi ana rabbukumul a'la min woni Allah mon tawɗo la rabba fawqi deweteɗo e gonga ala dow am noon o wi ba'da ma qala lahu Musa rabbi o wi Musa hol nelɗoma Musa o wi Musa hol nelɗoma Musa wi arsalani ilayka rabbi arsalani ilayka joomam nelimi e ma fa in amanta bi rabbika sa gomɗini joome o takuna 400 sanatin fi na'im a wonino e gurnam ma duuɓi temedde nayyi kala ko wel maɗa waɗi andi fir'auna o wuuri duuɓi temedde ɗiɗi o laamaki o laami duuɓi temedde nayyi hawri temedde jeegom Musa wimo a laamima joni duuɓi temedde nayyi aɗa woni kala façon nema Allah ene wanma hen joni noon sa gonɗini joome o on saha summata muutu maaya sa maayi fa tadkhulul jannata naata aljanna fa qala kanko fir'auna o wi minani ko kalɗa ko kono hatta astashiru hamana ami disno hamana mi ƴeewa ko wiyata fastasharahu o disni hamana fa qala haman wimo atasiru abdan ba'da ma kunta rabban a wantan maccuɗo caggal nde gonnoɗa kalifa aɗa woni kalifa duttoɗa kadi gonta maccuɗo hanka ɓoccata mbeɗa wona an woni Allah joɗo won jaɓirta Allah goɗɗo fa enda zalika on saha noon woni jama as-suhrata kanko fir'auna o rendini wileɓe Allah boni o disnotoɗa boni o disnoteɗe de wona ballo falammaja tama unde wileɓe ɓe ngari ha jetti ɓe ndendi kamɓe fof qama aduwullahi gaño Allah o dari ala saririhi e dow danki makko fa qala o wi ana rabbukumul a'la o darorini o waɗini jungo makko min woni Allah mon tawɗo ɗum woni sababu wiide mon labbonima walkisa ɗum woni fa qala ana rabbukumul a'la o wi min woni Allah mon tawɗo la rabba fawqi deyɗo ala dow am hande ɓurɗomi towde ala fa akhadahu llahu Allah halkirimo e yoldemo nde nakala lebte al akhirati konngol battiningol ngol wol ula e konngol gadinol ngol holngol ɗo wino ma alimtu lakum min ilahin gayri mi andanani on Allah ko wona min deweteɗo ko wona min mi andana on ɗum noon ngol konngol e ngol ɗo ɗiɗo konngoli ɗi kalkimo hakkude majji ko duuɓi capanɗe nayyi inna fi zalika woni e ko haala ko la ibratan ko teskoya liman yakhsha wonande mo ene hula Allah a antum yati onon makkanaɓe yeddoɓe ummital ɓe yati asaddu khalqan onon ɓuuri sattude tagde amis sama'u walla ko asaman o ɓuuri sattude tagde allawi bana ha ko taggi asaman o rafa'a o ɓamti samka ha dosɗe asaman o ɓamti ɓale mum kanko Allah tabaraka wa ta'ala afan fa sawwaha o fondi asaman o ayiba ala gewol ala wa aghdasha laylaha o nibbidini jamma asaman wa akhraja o fengini duha ha nyalawma asaman o addi nyalawma o wadi hen masalan ko wiyete nangi allawi wal arda leydi ni non ba'da zalik tagal asaman wertede daha ha o werti leydi di kono non ko leydi di adi tage wa kanat makhluqatan qabla as-sama'i leydi adi asaman tagede min ghayri dahabin kono wertaka leydi wertanoko ko asaman non taga werta kono leydi adi tagede asaman akharaja kanko Allah o yaltini minha e leydi ndi ma aha ndiyam mum wa mara'aha e durirde mum fofo o yaltini e leydi wal jibala kaaje ɗe ɗe jiiɗa noon arsaha ngoni penɓe leydi Allah wi mata allakum ko dakmitgol wonande on onon yimɓe ɓe huɗo won koye leydi ko oɗon ñaama hen gaweje ɗe oɗon ñaama hen tamaroje woli an amikum e dakmitgol nemoraji mon huɗo ko ɓootere nde e ñippere nde baali won ñaama hen
ني من نيام هن بي من نيام هن فإذا جاءت الطامة الكبرى ستوي وتانغو مانغو أري وتانغو إمو يومئذ يعني هن يتذكر الإنسان يعني هن ما نبي سفتر ما سأكو قولنا أدونا وبي ستوي وتانغو أري كوتو فو ما ينو وتي دريما يسا الله كوتو فو ما سفتر كو قولنا إمو إكو قولنا إبانا وبرزت الجحيم الجيجي نقول جهنم نقول قلنام نقول فننام لمن يرى ونندمون إياه فأما من بغى فتبيك أون كافر ونو وجدنا وآثر الحياة الدنيا سبي نغورنم أدنى إتويوج أدنى ودك ولا فإن الجحيم هي المأوى ودك جيم الجحيم ونتفر دمو وأما من خاف فتبيك أون كل مقام ربه در الجوم إياس الله يعني يوم القيامة ونهى النفس وهدي فتانو عن الهوى قابلات فإن الجنة ودو الجنة هي المأوى ونتفر دمو فتبيك كل دو الله كل يوم القيامة ستريما إياس الله كو جغري نام ديد على نادم دولي كو جغري نام ديد كو على نادم دولي كل ودي كو بني سبودوم ودو كو الجنة سبو واتاكو بني كل دو واتاكو بني هذا آية شيخ تجان رضي الله تعالى عنه وميدين نياويرت هذا آية مكة المكرمة ندويه مكة حجيج واجي غوتو انا سامرا بتا كانغي wodi jiyaad Allah hocci bata kange o jiyaad Allah wonde hocci bata kange o ene yeyna kanko no mo yeyna balahna ha hawre makko o min de mon ko majjira da ko haali o min de won ko koccudo ada way non sifaade ko majjira da ko o sifi ha pari o wi ko dum koccudo on yaade makko ha galle mum tottimo o wi an kocca ko foti ni mbasa nyamde ko han ma nyamde o wi hadi mi nyamde kulmi ko jango yawmal qiyamati semi darima yeso Allah wi mi hol bata kanmi mo nyamda o hol ko nyamida mo bodo fudi dum hadi mi nyamde o wi mi wondi an so wana enato dal janna ngedan seri jom suuda wondiri Allah tawi tan wona enato dal janna ngeeda an mi seri debbo hala ka inci anduɓe makko ɓe mbiya o seeri ɓe mbiya o seerani ko heewi kam mbi ko seeri tom defte en fof kam mbi naatawo aljanna neɗɗo wawa andude ɗum tawde o wi noon tan seri wi ko dewgal makko yo gas seera haala ka yanayi Cheikh Tidiane radiallahu taala an ko addani ɗum yende makko jaatigi Cheikh Tidiane ñande heen on koye anduɓe makka jeeya leeli artude o wi an jaari ande leeli artude o wi haɗimi yawde artude e min gondi ɗo e ñawore hawnide tan Cheikh Tidiane ko jaati ko haalanimo ñawore nde no way ni o wi holno mbiɗon o wi minen kamin mbi tan ko seeri o wi min desinno mi wonno o seerani Cheikh Tidiane ni so tawi ko min wonno ko seerani mbiyen o wi a jogi ɗum dalli o ɓuri jogi o wadde waste ɗum hon haale anduɓe o hoto haalani anduɓe makko ɓe fof eɓe jooɗi ɗo Cheikh Tidiane ari ɓe noddi Cheikh Tidiane ari jooɗi ɓe noddi baabiraɗo koccuɗo o ɓe noddi masalan koccanaɗo o jooɗi koccuɗo o ɓe mbi ɗum an nde koccuɗa nde mbiɗa ko hanma ñamde o wi haɗimi ñamde ko miidade yawmal qiyamati darade e yeeso Allah funkul kanko no o wi somi jeeyaka e dato aljanna o seeri jom suur makko ndi wadde o seeri Cheikh Tidiane ala o seera ɗum kay ko ƴiyal Qur'ana ko Qur'ana wi noon ɗo wi ala o Qur'ana wi noon أما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى كل درجال يسو جومون يوم القيامة وهذه هو أنا مكو ود بلاد وب بلنت يسبه الله فإن الجنة هي المأوى والجنة وتفرد مكو وانا يكون هذه ونعم وهذه ونعم دك درجة يسو الله هذه ود كويلا دونك الجنة فوق الجنة وانا كم سيران دفع كويلا دفع يا جماعة
kam hoɓe ciftori aya o koɓe yeddinoɓe jani waddama ɗum ɗo makkata mukarram ɗum woni noon yasalunaka eɓe namdoma an nelaɗo Allah ani sa'ati darga ayyana mursaha hol daragol holde daragol mum darga holde darata eɓe namdoma mata wuqu'aha hol jangol mum wo qiyamaha e daragol mum fima anta hol nden hunde an min zikraha e haalde ɗum holko wonanma e haalde ɗum an fima anta min zikraha hol nden hunde ko e haalde hol nden hunde ko wonanma hen haalde ɗum an nelaɗo Allah laysa indaka ilmuha tazkuraha a alana ɗum gandal saka kala ila rabbika ko fewde joome muntaha ha hatirde gandal darngane daroto ko Allah la ya'lamuhu ghayruhu ala gandu darngane daroto so wona Allah innama anta munzirun walla innama anta munziru an ka jertinowo man yakhshaha mo ene hula innama yanfa'u inzaruka man yakhshaha nafara jeetingol ma ko kulowo darga ko on hulata ka annahum sa yiɓe kamɓe ɓeeɗo huɗaɓe sa yiɓe yawma yarawna ha ñalawma woɓe jii dargade dari lam yalbasu cikkata ko ɓe meeɗani ñibde goble mabɓe illa ashiyatan so wona kihiɗe goto aw duhaha walla beetawe mum suratu